mobgal fulɓe youth Furum diiwal Bauchi waɗi moftorde e Maraba e fumalawan pamaranga Bauchi e diiwal Bauchi. Moftorde nden ɗon to nde heɓi sukaaɓe feere-feere diga wuttude hukuma lawan pamaranga Bauchi to ɓe ngari ngam yiki ɗum joɗake ngam ɗum pampamtiri ngam yiki ɗum yari yeeso dow ko memani pijiji ko ummoyto. Woɓɓe nder ngarɓe moftorde nden kode radio international heɓi hirduki e maɓɓe feere-feere. To miɗa a wari en kawri e luumo en kawri e gari gelle Maraba mi anda ko wadduma bo ko sawriɗa fulɓe dow ko jeccuɗa. lallai da kiya invitation da cewa da godi jonde lei kungiya maɓɓe ɗum youth Maraba forum matasai hanjum wadde. To a okkiɓe sawra feere-feere ko a yamin go'o ko ɗiɗi nder sawra ɗum rokkuɗaɓe? Min shawara ɗum mi hokki hanjum woni mi nodda ɗo fulɓe ɓe gurto ɓe gaɗa kasuwanci ɓe kuma janga ɓe ekkito sana'aji daban-daban saboda joni duniyaru ɓe en ɗo ene canjo cewa a wawa wiki a wodi nagge 200 nden la totto jaratagi to ɗo ɗum mi waɗi mi hokki ɓe shawariji kuma ɓe gaɗi farin ciki e maji ɓe gaɗi murna e maji. To ko gi'ata ɓurna ɓe giɗa nastuki cuuɗi jangirde har jonta ɓe ɓuri ɓe tokka dabbaji ɓe fa'a hirna ko fombina danto bo e Nigeria e gali bo ɗuɗɗa ɗatal ngal ɗuɗa woɗuki sosai. To ni tunani e fasaha mi yi'ata ko haɗi ɓe hajjoni ɓe ɗuɗɗinayi ɓiɓɓe maɓɓe nder makaranta fu goduɗo dabba joɗata ko nder gari sai dai joɗo gefe gari to kuma to ɓe joɗake gefe gari ko hoshoy to ɓe wadda ɓe gari ndi hanjum woni kuugal umma to ɓe jangi ceeɗu to ndungu yo hokka ɓe bone to e tunani am mi waɗa tunani cewa ya kamata shugabanni meɗen jogiiɓe gwamnati ɓe darata fulɓe to ɓe gi'i fulɓe moftake jari gida 20 gida 50 ɓe gaɗana ɓe koda nomaji koda makaranta ɓe ƴaɓɓaki aji 2 aji 3 to tagu huɗɗi jande nani belɗum mare inchallahu yo fatande. To min getti honorable. Machallah. Ibrahim Muhammad ɗo wuro magaji Maraba limankataɓo kuma mi woni ardiɗo ainihi kungiyol amin ngol inde fulɓe youth forum yanki ɗo Maraba e kewaye majjum. To hande on gaɗi jonde ko a yi'ay min sababu jonde moɗon e jonde ardiɗo ɗo nokkure Maraba? E ainihi sababu jonde amin ɗo nde hande nden e dow ainihi min kumbutu hoɓɓeji e ton nder Bauchi ɓe gara ɓe ɓeydana min fahinta e dow yaadu amin ɗo kuma yaadu amin ɗo daga min kafi ɗum ɗum shekara 5 kenan to kuma ko ngeme sarel min keɓa cigaba ɗum to min daɓɓiti shawaroriji mawɓe amin ɓe dow sanadi maka ɗum min daɓɓiti famtinki suka e fulɓe ɓe dow jihar Bauchi gaba go'o ɓe garoy ɗo e tawaga maɓɓe e dow ɓe famtina min e dow ɓe ƙaari ilimi e dow ko yate warta kuma ngol kungel amin sababu ko waɗi min kafingol ɓe ali fulɓeji gaɗa kuma iri maka ɗum waddi min mbi kai to ya kamata min ummo min daru dalili maka ɗum e ɓangare jangirde fulɓeji ɗin minon ɗon to min goni ɗo ɓiɗɗo to waɗi primary wawi alifum ba'um ko kuma abcd sei wima kai bon ɓuri kowama sei yabo timmini to alhaali bo heɓanaka sei ala ɗum sei wiya kai on natta e ɗum ko deɓal sei min mbi kai hunde ɗum ɗum heɓi faggo daga to dalili maka ɗum sei min mbi to min kafongol ɗum min gaytina koye amin to e saladi maka ɗum min gaytini koye amin ɗum e iri maka ɗum joni ɓiɓɓeji amin woɓɓe jeehi Kangere woɓɓe e toon itteɗum ɗo woɓɓe bo iɗo fédéral poli woɓɓe bo e ayni e tibi machallah to kuma woɓɓe timmini woɓɓe e dow joni haka e wodi wonde ɓaade ɗo haade no madi primary school Maraba limakataɓum hanko o timmini joni no o hollita to e barka ninni ɗum waddi ninni to min gaytiniɓe ɗum haɗi ɗum ɗoro yeeso kuma iri maka ɗum min daari min gi e ɓangare siyasa fulɓe gatta katin ɗan kasa kuma bo a ɗo ɗum kay katin zaɓe kati shuɓol suɓol to
kati sugol ngol bo gaskiya ɗum shiida e majjum kanjum farrata yimɓe gaɗa. Joni o a yiyamoy mo woodi ainihi bote, goɗɗo bo mo walana bote. To an bo a wala kati ɗum sugirta on non on sei ngi'a kadi ɗon ɗa on mo wala bote, on mo ñaami kuma mo gallagamo yimɓe dama. To iri maga fo min gaytini bandiraɓeji amin kuma ɗum hokki kawtal hoore iri ɗum hunde nde har waddugo ma no min joɗori ninnan ma naɗa kowa hoore mum to huusi sanadi kungiyol ngol koye am yiɗe kawti kowa ngi'a eɗum noddi jonde koye e doggudu wari ko ɗum am yaha bay. To min getti ardiɗo. Indiam Adam Abdullah Ahmad Nagordo, chairman of our Fulɓe youth jam Bauchi. To chairman hande ko wadduma ko waddi on Maraba. So alhamdulillah min dari Maraba hande dow humputugo bandiraɓe amin sukaɓe e ngol ƙungiyol e Bauchi local government e moftagal ngol noddi ɗo Maraba to a ƴewditiriɓe haala fal dow ko ɓe mani tefuki ilmu e goɗɗum ko nandi bo majum koye geccuɗaɓe ton ko moluɗon? Ito mini woyestiɓe arani first ni ɓe hawta hoore e darano ilmu jim hande pullo wala ko soɓɓiti ɗum gaɗa naway fulɓe jangaɓe ɓe jangi amma ko ɓoy to jangi dilli yeɗita ko gaɗa to arani first ni ɓe hawta hoore ɓe ballito ummatore sukaɓe janga har joni en godi bukaɓe janguɓe sosai. A noddi ɓiɓɓe siyasa fulɓe gonɓe nder siyasa ko e jonta ngoye dodduɗo danɗaɓe bo ɗume sawra jiɗɗa ɓe gaɗa jowderke shawar ɗum hokkaymi ɓiɓɓe fulɓe gaɗaɓe siyasa anji joni en piskaddi wakkati majjum ɗo yeeso cim sabi min ɓe kawta hoore ɓe suttay neɗɗo ko nder maɓɓe ko yaasi maɓɓe to ɓe gari ɓe sutta neɗɗo no amana anduɗo ko ɓe gontiri ballitotoɗo ɓe dow ko ɓe gontiri ɓe sutta neɗɗo bukata mo jamu muɗum to ñaami dilli asiɓe ɗum min poɗani ɓe min kolli ɓe. To e ragare ko jeyata memba en maɗa gonɓe e ragare ko jeyata memba en maɗa gonɓe diiwal Bauchi? To memba en gonɓe diiwal jihar Bauchi aɓe bo woni waɗanaɓe yelanaɓe kayru nden bo ɓe ƴaara ɓe ƴiya yiɗi mobgal ngal ɓe noddi ummitinki community maɓɓe ɓe sabi no hande ma huto ɓe goni ɓe nangay ɓe noddidira ɓe nannantira nden bo ɓe nangay ɓe daara ɓe ƴiya koye ɓe mari to yeeso ɓe nangay ɓe gaɗa direction ɗo majji ɓe gaɗa to min getti Allah. Woɓɓe won ɗon garɓe moftorde fulɓe youth forum dogginiraɗum e Maraba e hukuma lawol pamaranga Bauchi hande Ibrahim Muhammad Junnguɗo kode radio international diga Bauchi Nigeria.